bitede haqqille fu ngo neɗɗo jogui e mardi e ko tiigui ley mardi ne yiɗi tawe ina wallite sabude ko wari e zamanu ɗum e wo en ceɗanɗo sabude min e hoore am wakkati paltiɗo mi yeehi conseil mondial ley Europe ɗum wonno Suisse laabi am ɗiɗi to ɗo leyƴi e majjum ɗo e wonɗo ñakki e majjum ndelle ko ñakki ɗum saabi nden min gaɗi cassette e ley leydi Europe ɗum e wonno ko kamɓen du saabu ko taykimi toon fou kamɓe kaɓe peccen jawdi pecce tati saabu eɓe gaɗi kala haldi lobbiri fou ham rimata ɓiɓɓe nayyi lobbi ndelle ɓe pecciri nayyi ɗi nayyi pilorteɗi kosam nayyi pilorteɗi tew e nayyi pilorteɗi awdi ɗo ɓe joƴƴiniri nayyi ɗi kako dokotomi fou wartan e moɗon onon suka meɗen jeunesse ɓe andi toon tiiri hande mawɗo ko mawɗo jotto yiya ɗum no suka dari yiyataɗo tinno ɗon gaɗon haqqillo moɗon e soƴƴitagol onon mbiyata dottiɓe e yayraɓe piloɗon haqqilloji lamditagol ka jeggi ton ko e mon yiɗande hoorem wona wañande banne kala ko neɗɗo yiɗi haala e ko yiɗi leñol ko hoorem ɓurani ɗum tan ndelle ko neɗɗo woni hen fou anda hoorem anda to fuɗi anda ko woni anda ɗo faƴi so neɗɗo heeɓi ɗum fou haqqilloji haqqillo haqqilante wiya haqqillo haqqilante filete wona haqqillo heɓago fou koye saabu haqqillo fowru gonduno to kam kay haqqillo muɗum ɗo wujjata eɗo fenata haaja gabo dogga dilla ndelle haqqillo haqqilante gon pilotoɗen enen maroɓe salla eɗen keɓa yimɓe meɗen technicien ɓe jeehi no daaroyi nokku oto minen du min jeehi galbal moɗon kesal ngal min daari min jii kingal ngal min jii kesal ngal ndelle alhamdulillah ɓi adama fo e dow yelay woni wala ko filete kana barke saabu de wona durde boni wona remde boni wona janggude wona enen maroɓe ɓe en pilo yalla nayyi ɗi tawe koɗi nafata en no ɓuuri koɗi torrata en sa wondi e hunde fo fila nafa mum ta fila torram tan ko ɓuuri hewde e meɗen pulako fou ko nayyi ɗi torrata en no ɓuuri koɗi nafata en saabu de so a janggay a jangginayi a ñamay a ñamnayi ñawɗo sawraka ndelle jawdi ndi ka e ɓolum fo fotu no han tawi saɗa woodi jawdi fou ɓiɗɗo jangga jangga an e hoorema janggina ñaama ñamna ñawɗo sawre baldo ma du tanadu ndaare hono onon sukaɓe ɓe du tawi ko ɗon miɗon katto fuu mo neɗɗo soƴƴi e mawɗo so baaba so mawniyo fuu ina heɓa haqqillo e muɗum ka so neɗɗo yoppiti wi ko fini tawi ɗum tan no heƴa ɗum yoppi gaɗa ga paamon de yahata saabu de dontori daneri sa tawi dontori daneri ñalawma kuulolol boɗol coyi honom ngarɗuɓe fo wala de ta yiwɗo walata ley toon doodi ɓoldi no hani tawe ɓi adama fuu ɗo dari ɗo eɗo yahata ɗo fuu ɗo laaɓi ɗo nandi ko haqqillo gollitirta ko haqqillo du gollidata ndelle onon yimɓe bene miɗo jowta on miɗo yetta on miɗo barkina on tinnoɗen ni saabu kulleji kewɗe joppaka mi holli on kulle tati ɓurno ko Allah tagi pullo e puccu e gonga Allah joni ɗum fu ɗum yeebama ndelle enen maroɓe tinnoɗen tinnudulen ko dokotomin onon suudu baba bene kala ko tawana nafa maroɓe wona no nafa kam min tan neɗɗo darta ko nafata on ko nafata en wala kanade tawa oɗon kalda oɗon badda oɗon poti oɗon gollida so ɓiɓɓe adama no gollida fou paamon tiiri keɓan moƴƴere keɓan ɓeydari keɓan ko nafata ɗum kala ko boni e ɓiɓɓe adama fota haasidako e cendira joni e leydi gonɗen ɗo ala wantayewo jaam so goɗɗo ummineke en joni o pullo filto fa tappa fo kam ka anda towɗo na daɓɓona danejo nama wala jawdi e meɗen koye kam kam ndelle en daara hakkude meɗen ɗo saabu Allah piloɗen no gatten nde ndenoɗen no gatten nde jomiraɓe cuuɗi ɓe ndeno ɓiɓɓe ɓe ndeno ɓi adama fo e dow yalay woni waɗi fuu ɓi adama o timman ka Allah muñan e ndelle mi yetti on mi yetti docteur Adamou Mamman Sambo e worɓe mawɓe ɗum on Ousmane e Tawti Hammadoune e suudu baba tawandu leyɗo ɗo galbal parako ɗo fu miɗo yetta on miɗo barkina on miɗo roko Allah du moƴƴin battane meɗen ɗum ɓuuri duwa wodde Allah hokku en potal e sawrare mi yetti sanne onon yimɓe télé yimɓe meɗen bene fofo mon merci mi yetti sanne Amir Bara Boulel min jettima andu merci min jetti sakira fulɓe Abdoulkadir Modibo gonga e dow ko laati habaruji ɗin en nanol muɗum e dow ko laati filla Amir Bara Boulel o wi'i ke neɗɗo janga jangina o wi'i kadem ikeɓe neɗɗo haɓɓa anniya ñanna ñannina to ɗume noon o yiɗi wiwgo ɗon seɗɗa Abdoulkadir Modibo Alhamdulillah mi yetti taw Mamade non anon to wiyama jonka hande kanko jettanmi fu taw groupe o télé jettanmi taw woɗi gan to wiyama télé fu say bien jonka danorgal fulɓe
danagal fulɓe gonga noon président meɗen APS international ko gollal mangal kan waddimo bene o gollingal bo fa woɗi o wi ina ñanna ñamina gonga noon baaɓi a taarimi fuu taarimi ɗum fuu a ñannan ɗum nu a ñannan ɗum nu fa wawa ñaminol hoore mum to mari hunde fuu ko maruɗa fuu noon nu a ñannan ɗum nu a ñama ta ñanni ɗum fuu ɓe mbitta ñama ɗum kannun ɗon o wi janga jangina bo fa hande goota kannun ɗon ta jangi fuu taarimi ɓiya fuu jangimo to goɗɗo to banna noon jangin ɗum ayi hecci keña e formation ton anani ko ɗo wi dialo o wi jangingo o wi himɓe ɗiɗo debbo e gorko o wi ta jangini gorko fuu a jangini neɗɗo gooto gorko goto ta jangini gorko fu neɗɗo goto janginɗa ɗum o wi amman ta jangini yeyrajo fu a jangini himɓe 10 ma hemre to kan ɗumɓe to ko wifa gorko ɗum goto noon to madalla an gorko hunde fu ko janguɗa fu an on tinnunɗo an on tinnon ɗum ɗum heƴata ta yi a wutini ɗum a holli no a andi ɗum fu a tawan guite wojji amma yeyrajo ta jangini ɗum fu go o kan taw ɓiɓɓe muɗum kanum kan ko warta fu taw ɓiɓɓe muɗum ɗum ɗon ɗum altata taw ɓiɓɓe muɗum altata jangina heñña bo kade